Yamde sappo e jeeɗiɗi filmaji capanɗe tati woni wakkati windere ko jamni gotiri fawi hen to Abuja leydi Nigeria. Oumar Mamadou Sow. E toɓɓe mawɗe kabruji kikiɗiɗi to Nigeria ko jasan yimɓe capanɗe nayo mbarama pittali ɓeɗo jiyaɓe e fedde habtotonde jooɓa ko e jangu e wuro woto to wuddu leydi ndi caggal nde lappol maɓɓe yani e duufol jamba ɗum waɗi koye altinere aletare faltini nde e wonande kabruji ɗi Croix Rouge rokki to leydi Mali syndicat ji jangguinoɓe e duuɗi towɗe ɗe kam e wittoɓe karallagal ina e hofngo juuɗe tuggi altinere hanki ha sappo e ɗiɗi nduɗo lewru jeeɗiɓuru sababu o ɓe mbi ko gouvernement o wattarani goƴaji maɓɓe ɗi kaɗo gonka jogui ko battani bonɗi e janggoɓe ɓe caggal duuɓi temedere konde mofti to France tabalde witende Djidji Ayokoué iwnode toon to leydi Côte d'Ivoire ina fayi e artirede lasli muɗum gartirgol nden tabalde ina sabbano feewi sanni e nder leñol wiyetegol ébrier ɗo ganduɗa ko ɗon de dawno ma en keɗo goto e mawɓe guuri ébrier en e nder kabruji ɗi on calminama tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daɗi duniyaru bisimilla moon e kabruji ɗi en kaali joni e gardini ndi toon to leydi Nigeria ko jasani yimɓe capanɗe jeeɗiɗo mbarama pittali ɓeɗo noon jooɓa ko e tuufol jamba tawi koɓe habtotonoɓe jeeyaɓe fedde wotere ɗum waɗi ko e wuro no tawa e wuddu leydi ndi ɗum ni kay ko saaha nde lappol maɓɓe kay jamfa ɗum waɗi koye aletare faltini nde wonandi kabruji ɗi fedde Croix Rouge hono faabotoɓe dokki en keɗoɗen hen jantore yaw siwtu gembo jagorɗo denta renoɓe guurel vigilante ha wuro Kukawa nder gifa Kanam Aliou Bappa wi jeydi en koyde tokal wuyɓe ɓen kippake renoɓe guure ha nokkure wonde nde ɓuurayi ba dayga kilométre go'o gila wuro Kukawa ngon o wi bo wuyɓe uddake kippi tokkal renoɓe guure moftiɓe taskiti gam kippoyoɓe ha ladde wonde haɗande ha gifa kan andirande Madame Forest ha ɗum tumata wuyɓe mari hoɗorde cembinde e wima ko wuyɓe ɓen kippi renoɓe guure ɓen gila ɓe ɗon dow lawol maɓɓe faako e hoɗorde nden kadi ma Bappa wi ɓe gaɗi janaisa yimɓe waraɓe ko waɗi 50 ɓe guskije mum mofta ha wuro Kukawa caggal fe'ano ngon non o famtini dow limgal waraɓe foti ɓesdo gam woodi renoɓe guure woɓɓe ɓe gi'aka caggal kippol ngol woodi goɗɗo feere joɗiɗo ha nokkure Buñum ha gifa Wase biyeteɗo Moussa Ibrahim pamtinɗo jeydiyankoen dow wuyɓe mbari renoɓe guure ko waɗata 10 ha wuro maɓɓe ngon kubaruji gila yimɓe woɓɓe joɗiɓe ha gifa Wase e Kanam pamtini dow hayigo maɓɓe wuyɓe ɓen no taskiti joɓiti haala mbarugo wuyɓe ko waɗata temeɗɗe nder asoweje caliɗe ha gifa kan nder kippol feere cembingol ngol renoɓe guure ɗuɗɓe jaraniɓe ha ladde Wase dow kerol diwal Plateau e Bauchi e Taraba